jamfa moƴƴani jamfante holnaki rento jamfante wona giɗo rento jamfante jamfa moƴƴani yoga yimɓe hande kolnaki ko ɗum waɗi mboɗo rentinma bandam reeno hande giɗgol mi naarino noppam jeddumi kono kone jiiruɓe gitam nde koolimi on mo cuɓinomi goto e gondigo koolimi ɗum dokkumi ɓerdam kalfinmi ɗum wonkam bandam mboɗo darduma yafuya ngam mi anda so tawi mboɗo wawi haaldude ɗeɗo mette famtan kam jamfa giɗgol walla jamfa giɗo luppata te ɓuuri hulɓinade foof ko giɗo hikka gañumo wuuri o fof ɓuuri hulɓinade giɗo gaño noon wona paso sabu ko golle puyɗe ɗe kalnaki nannaki jaɓata woppira on mo suɓino laatinoɗo cirridiɗo ballidiɗo e kala fannuji he giɗo wona no fuɗɗori ni daka wattodirta daka wona noon wattinirta mi huuli kono holno mbaɗatmi e ngeɗo ñallugue jamfa e ngeɗo ñallugue jamfa mo jiiɗumi gitam yaafo artirta noddago heɓata saabu gaño fewnitima mboɗo faadi noon lomto mo jogormi innirde ɓuɓɓerde momti gonɗi mo nanani haala añɓe ñande guite meɗen jiiti hayyo waɗa beldal laato jokkodiral ɓeydo añɓe tampa sabu ɓe mbawata bonnude ɗi gilli kono noon aduna wona paso ɗum waɗi reeno mbeɗa heewi wiide so tawi jungo ma e jungo gañoma walla jungo giɗo ma e jungo gañoma lommodiri wattuɓe kam ɗiɗo foof añɓe ma sabu jamfa giɗo luppata giɗo rento aduna wona jamma aduna wona jinne kono ene nañña bandam